Mama. Masin sallallahu alaihi. Sallimu ya Rasul. Alo, wongo en kina kay. Ba Boke be, Boke Igbo. Kono mo fa yi biya be, kunye wa de be na. Donc kunye wa de biri malangi, nta kolo ikere nan noma, mo ga seri fende. Donc ba won sata ko ira bane. Won naga di kike nyonyi, mo ga bile. Nta nunji, mbore na, agal ne yallo. Kono yi, wallahi mo bara toro, alu nafa de be kina. Komi a fanne mo be mo ga dangi seri fogora. Awa mo fa kinan naki. Sallallahu alaihi wasallam. Sallimu ya Rasul. Awa. Awa mba. To mu wontan folo walde. Awa. Iso iso de ne man fa fa de ne. Awa. Wota mu fa ma feferan ko ma be, Boke kui be, mu na kan na ba mo be. Wallahi. Gi ngi mali mana ngi dandan mana. Awa. Wo en arata Boke do. Accen pijini fop naaten saare huñe waade. O ronka en wallugol. Si Allah jaɓi, o ñawnde. En Amérique, ma en Amérique. Allah na ɗum wona ɗo. Andi non an kadi. Woya deƴƴintino. E Allah. Siga, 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 siga. A xara xara. A xara xara. Deƴƴintino. A xara xara. A xara xara. A xara xara. Allah. A xara xara. A xara xara. A xara xara. A xara xara. Debbo on fo Allah warde lan. Debbo on fo Allah warde lan. Naɗi jokka ɗo taw. Ah. Inon ko ala hakkil kadi. Nama di mane nye. Tafidina. Awa iri mama. O men maaye, min o debbo men maaye. Tet. Iba, ibara yito. Gina ka uri yara de. Awa. Na kan jiki. Aha. Ana sama ko yara gidera bi. A ya kere fama. Awa. Nye. Awa. Ko yo kana sama idera ba ya kere ba. Kadi yi ko uri be. Bani ya. Gina kan jiki ji siga ma fote tene. Na kan jiki. Awa. Mi ga sabak mane fote ta e fa be ntan yide be. Ma kare ku be, Boke ku be. Mfa yi so yira. Na ale mali mane na ko. Wallahi. Ala wo mali mane, kala wo mutaga nye. Awayi. Mfa mbara nyana kinye. Awayi. Ala wo ne. Quand tu m'as pas dit, c'est déjà problème, c'est ça. You give na money. Ya, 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 ya. You add you money, ya, you money, ya, you money. Ida kada. You get there, you money. Awa diye. Yes, on to. Accu tu wala. You get you money. Accu tu. You get you money. Awa diye. Yeah. Awa, awa. You get you money. Asugu ben. Kari mai. You money. Eh, mai. Wai ka. Di fanyi matoba. E ala fefe na yi fogore ta maseri sabu ira. Ala kana fesi gambe foye marigi. Fefe na yi di di fogore maleke matoba. Ini maka di to iki ma yoko megbe na ma. Fefe na yi. Pixi, waɗi joyi, ko ɗum waɗi? An goɗɗi maɗa hawjiro a colun ko wa, ko ɗum waɗi? Waɗi joyi ɗan konkirta. Andi ko bon nder ga. Muño grand. Muñike, ko ɗum waɗi? La nodde ma la décroché téléphone, ko ɗum waɗi? No grand, andi tawi position ngal ngon tawi no ɓoyi seeɗa ni. Ko ɗum waɗi? No, no, ko ɗum waɗi? Ko ɗum? Grand, ko ande meɗi quoi. Andi ɗum? Andi na reedi logore ka. Andi petti min karan wodi anda reedi gore petti. Andi karan a falan su dari. Andi kala ko waɗi anda to petti. Ha? Andi ala moyen petti ko financier debbo ɗe dujo petti. Andi ka. Andi kono wurira ka petti. Ha? Andi mi haala min petti, a ɗuti rewɓe petti, a ɗuti rewɓe petti seeɗa. Sabi problème reedu min ko saro petti. Ɓe nadete. Fiyon rewɓe fof ɓe weela petti. A famude? Ko ɓeya ɓe hoɗa to ɓe faala petti, mais andi kono ɓe ay kam on ka. Explique ni. Grand. Naru fiya wallam. Kono faala ɗan walle petti, détail nan. Grand. Naru fi. Haal nan ko ɗum waɗi? Grand. Andi o joomo mi alan ma fi mum grand. Mum reedi no. Grand mo goo nattiri lan lakara e teppere quoi. Leer ɓe kanko mo piya lan tu mo sasina lan tu. Ay mi ala wonde joni ko suudu. Leer ɓe kanko mo ittiri ɓaawo an tun grand. Petti yanga faggaki balɗe goy petti. Petti ko ɓay min petti ɓay mi fotti e nden gore nde inna petti ka reedini mo petti. Ay gore ne fota o suudu. Petti an kono reedini an nden gore petti. Kono feñiranɗo on ha reedini an petti. Parce que na moye ma o jokkirma petti. Grand. Petti. Kono jerra ɗum an petti. Mi yon. Mi yewtimo. A faami ne. Ɗaniri mo e mbukoy seeɗa. O inni wo jaɓi grand. Ƴetti mo mi naadi mo ko nder chambre am. Bang. Tappi grand. Ko ɗin mboɗi Guinée Game so kalina petit, ko ɗi reydinɗa on. Ah, awa famille grand. Wala an petit. Jibi kuma te kuma heewali petit. An ko ɗo hannde. E mi ala petit ɓurma am. Yo no kadi. Programme ngel fof ɗo arrange ni petit. Mi yetama e problème ron kama sortude. Fami. Sina ɗum yiɗa natugol. Mi anndi min kadi ɗum ɗi konngol ka suudu an ɗo. Mais petit, a woni ɗo petit, mi gère problème am. Awa grand. A faami. Wa yani toon goɗɗo ngam foti o nanngima petit, mi tawa ka nder toon. Sa faala petit, na toon wonira ɗum, hay dole ko en changere kene, ha petit, ha jom taƴa. A faami, min mi gère programme, ha? Awa grand. Ittu nga ɓe na petit, naatu. Awa. Naatu, a ɓura ɗo, mi mera jooni ni. Awa. Ala ko naata ɗo ha mera, ha? Soɓe wonɗa? Ko petit. Ko soɓe wonɗa, yawni acci alan ɗo kadi? Yawi. Nana suka. Chéri, min hannde kadi tawi ɗum ɗo gay landu, ça me dépasse maintenant quoi. C'est que ko wata wuuride ni. O gaɗa miɗo gani. A faami ko yeru tan ko ara ɗo, ara ɗo 1 mois, 2 mois yi kadi. Acci alan ɗo hara wurtindiri kadi. Ɗum wata wuuride ni billahi. Mi fokkiti. Ila anndi noon jikku ma ngu changeata. Mi annday dow kala ko waɗɗa ɓaawo mi annda. No yaari. Jooni no ndaarude. Si mi ɗaɓɓante kay ko yaari. Si tawi noon a change, sa changeali. Haray koye ma min. A faami ka? Nayi ɗo ndarude, nayi ɗo ndarude. Wata accugol lan ɗo joɗɗina lan ɗo on ti jooɗo aynugol ma an ɗum. On ti jooɗo ɗon jooɗo kañum kon. An tigi ɗa anndi. E joom mbaɗo ko mi célibataire ji woni ɗo mawɗo. An tigi ɗa anndi. Hannde goɗɗo mi sotaki ɓuru ma. Awa. Mais so tawi woni e calanɗo gombo, yaha ara tawta lan ɗo kadi. Ay, bon. Ka ndaa ɗo fii mi alaa ga mi anndata. A sikku fii mi alaa ga mi anndata de. Ɗa wadde ko yeeso an, a waɗi yeeso non, non anndi. Kono ɗo mi nangi dal me. Kono si ɓe noddi ɗam, ɓe haalani ɗam, mi ari kadi mi toujours ko gootum. Haray anndu ɗon ka yilti hoore ma, na mi yilti ma. A faami ka? Ɗum ɗo mari ko mi haala. Addi non, chéri. Ko soɓe walla lam yahano. Walla ko sa change ko mi wadde. Non, billa walla tele mo mala, mais hakkunde en Allah. Ko feƴƴi ko ngo feƴƴi. Mais billahi nan tala hannde kadi billahi. Je te promets hakkunde en Allah. Billahi. Tawi ko goonga mi yi'e ka. Non, taw ɗum hannde kadi. Anndi ko mi haalanta ma piingol kadi. Terto wo on quoi. Jama on anndi goɓɓen ɗo ɓe yiɗa ko woni ɗen ko. Anndi woɓɓe wole ko lanndaaka. Piiji gon toon si haalama goɗɗo a tawa ko goonga. Non, non, na tewto ɓe. Ndaran min. A faami? Gonga ɓe ko waɗi kon fof, lan anndi piiji buy a yiɗi gonga ma. Kono mi décide ma ɗo hannde kadi, min mi waawi watta hannde kadi, holo watta kam. Billahi. Ko l'heure mbo yahata ko aéroport? 17 heures. 17 heures. C'est pas grave. Joni ko watte? Yo prépare, mi yamin kam mi ɗaɓɓa ko. Ɓay Allah ɗum soodi ko non to kon. Ɗum an non fotten ton quoi. Mais on type ça ma seeɗa chéri. Tu vas manquer beaucoup. Kon, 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 kon. Salamu aleykum. Salamu aleykum, Ismail. Ismail. Na laga. Acca, acca, de nani. Madame, kan immaji taw. Kono ay, marsude. Accu min yayo. Hannde mi ari yewtugol ma ni, ni. Ça ne va pas. Amma hannde ni suba. A hetti hakkille. Min boy goɗɗum waɗa lan. Non, goɗɗum no waɗu. Min fus waɗa lan. Non, goɗɗum no waɗu. Min fus waɗa lan. Arɗo. Ba hannde min kadi ko tuura naari. Non, abbo mi yewti. Leer bele, leer be e saayi mum. Leydi be e naamu mum. Taw si ko pulaar saayi be, ko pulaar mon o wolde. Leydi be e naamu mum. Ko mon no extérieur, ko naamu extérieur mi wonde mo. Si mi ari Lagine, mi waawa wonde yimɓe Lagine ɓe no wayi noon. Jooni a heɓi ɗen hakkille. A faamay lan ka a faamata lan? Non, mi faamete. Ko parce que annda watti hoore ma taw, mi annda no mi qualifiera. Miɗo jenti ma. Annde mi ari yewtugol ma ɗo. Ni ni, Kami won ɗo. Mi ala ɗanade. Chef de cabinet. Mi ala ɗanade. A jaɓay mi yewta ko mi yewta makko kaari mi yewta. Mi ala ɗanade. Si mi waalike, ko piiji daneeji moni hoyɓe. Piiji daneeji, ça fait mi yalte an. Wana si ko fure. A faami? Miɗo faamude. Mi susta ɗanagol, hay si mi munnike tun, hare mi munni tun, mi ɗanaki. Mi yiya ɗum yeeso am. A faami, ɓa noon piiji ɗin, ko ɓiyata kon, ko mi anndi goɗɗum o, hare min kadi no woodi ɓurɗo lan anndude kun piwun ɗon. Ko anndugol si tawi an kadi ɗa anndi seeɗa e mum. Chef de cabinet.